fof ini mi famiyama. No, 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 no. Allah fof ini mi famiyama. Pullo Boss Beats. Oh, jararara. Yeah. Famo Allah fof bani foma. Allah. Salamu aleykum, salamu aleykum, bandiraɓe yeɓoɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. On calminama onon fof, ha. Donc, bandiraɓe, avant tout, mboɗo waɗa mon remercier encore. Min kam mi serata e wadde mon remercier. Mi serata e wadde mon remercier surtout les abonnés et aussi ɓe mbaɗani abonné, mais ene jeeɓa DJ Ben Production. Kadi ene goppa hen commentaire men baɗɗi fayida, baɗɗi pertinent. Donc, bandiraɓe musidɓe, hande garaten kadi aussi kalaten koye, rappeur goto mo gandanɗa hoore ma, mo yimɓe fof jiiɗi. Cukalel gotel mo gandanɗa hoore ma, yimɓe fof ene jiiɗi ɗum, kadi aussi ene mbaɗi ɗum respecté, ari waɗi golle payodinɗe. Mais en jii ɗi temps uji en natti nandemo e seenuji ɗi, e réseaux sociaux ji e fof, en ganda ko woni, ya taw kam ko jaam joguimo konko e to woni fof. Donc kalaten koye Boy Diarra. Boy Diarra mo gandanɗa hoore ma en jii yaltinin ɗo vidéo, depuis no yaltini vidéo, bon, konko taw ko projet makko hoore makko, depuis no yaltini vidéo ha joni en jirani Boy Diarra, donc en majji, en ganda ko woni dow mum. Donc, mais en jii vidéo mo yaltino il y a 4 à 5 mois, waɗi 993 112 vues. Firti ko joni yetto 1 million de vues, bandiraɓe. En 4 à 5 mois, o waɗi vidéo makko. E nder 5 mois ɗi vidéo o, joni yetto 1 million de vues. Bandiraɓe, ko weɓani ko e rap pulaar kadi, ko weɓani. Donc, eɗen mbiye yen continue wadde affaire o, partagé, mara mo yetto 1 million. En plus, constat goɗɗo mo mbaɗmi e makko. Donc, artiste Allah waɗi yeehi ha dañi, a dañi ko wayi ni, ko weɓani. Gandanɗa hoore ma, an sa yaltini vidéo, ɗon e, peut-être ɗon e 7 mois, 8 mois, a dañat 1 million de vues. On fotani dartinde wadde produit uji. Konko o foti, konko Boy Diarra o foti tan ko à tout moment omo yaltina clip aji, o waɗa rattrapé. Hay so tawi o wawa wadde rattrapé le moment perdu, kam o jeema wadde ɗum. Par ce que en jii konko so waɗi vidéo, omo heɓa hen gartam. Donc, on information jinnom arde kadi aussi wadde partagé e bandiraɓe ɓe. N'oubliez surtout pas kadi mbaɗe abonné e chaîne o, inchallah men gartu e vidéo ji goɗɗi, so Allahu lamɗo jaaɓi. Beng beng. Jogi gaño, ma wonde mo ko temi metri bernde nde. Boni min gida, kaltiɗo ɗum yo joño. Ko jammo juuti fo pame ma min nde weeti. Mo hamdinaki ko jogi ma ñamo ko jeya. Te miijo gurɗo tumaki ma rutto to jeya.